وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يلو كدفتري ميمية إلى الذهب الحاج مالك المؤلفين فصل قدر في ذكر منشأ خلقه صلى الله عليه وسلم. جانتالي فدوري تقول مكو الحمد لله يتوجه غودني الذي الإيجاد جم غود نقول والقدم جن نقول إيجاد غود نقول وودني كوادانا kanko ko jeyi kede wal qidam e jenɗugol mo middina kanko ɓeydani en bi wujude e woodede albadri lewru ndu zil qadami joom gardugol wadde noon isil ijadu wal imdadu minhu woodede nde ɗum mine adam woode ɗum ko Allah waɗi noon jettor wodni ɓeydi mum imdadu o e hoore mum enen e koye men sabu neɗɗo ne wawi woodede so imdadu arani a yahata sa wodnama moƴƴi ko imdadu ara wadde neɗɗo ko ɓeydoto ko dandal ne ɓeydo haqqille ne ɓeydo ɓandu ne ɓeydo ɗum ko imdadu woni ɗon tawi imdadu arani jomum no tagade tan ɗon tan wonata tan won diriyel layum yubasu kono ɗo wona on imdadu o haalata o wi ko mumi dina bi wujudil badri o ɓeydini en woodede lewru ndu ɗo woni la sallah sallam o faali al badar ko sappe nayyi lewru nde si yeehi ha lewru ndu jamma sappe nayyi nden wiyete badar nani de ko annabi noon o faandi hen wona lewru ndu o faandi hen wujudil badri tasbiya annabi e lewru ñalaɗo ɓuuri lewru tasbirul ala lil adna zil qadami joom gardugol eyyi waɗi noon kanko ceerno o fuɗɗira enen yettude Allah summa refti a salatu yurmede wa taslimun e kisal yafu ngalana daɗa walla yafu qani min babi tanazu summa salatu yafuku walla summa taslimun yafuku walla summa salatu wa taslimun yafuqani ala miskin anani de ene daɗi ko wiyete misku ko lati warandin e ko wiyete rand ala dil fadli yo wone joom ɓural o wo sharafi wal qadami e teddungal qadam ɗo ko sharaf anani de qadam ɗo ko sharaf joni holko woni misk ko kawisi Allah ko iɗam ɗam ganduɗa ene woni e mbuusiyel wonata ko less wuddu lello ba wiyete ko ghazalul miski aɗa lelli ne kewi façon aji o baɗo lello noon a wiyete ko ghazalul miski wa huwa naw'un min al-dhibai thumma yanqalibu hadha ad-damu bi hikmatil hakimi adyabat ɗiɗi yaw ɗiyam ɗam yaɓoy seeɗa wonta ko lati eyyi wonta ko lati wa yaridu min al-hindi wa sin nani de ɗum ɗo joni e edde endo to walla sinto ɗiɗo gasaluji ko toon goni nani de woyi misko noon ya andu ko ɗum farisiyun mu'rab wa kanat al arabu tusammihi al mashmum woni ko urde mashmum on lati tan eyyi warandin randa ko lekkel toksel uurngel kañum ne wonata koye o nokku mo ganduɗa ko Europe al janubiya e Asia ko toon woni beɗum refɗi ko daneji bayda wiyete sakli salihatundi tasyin rewɓe ɓen ittade hen ay sukaɓe rewɓe ko ranwital ko ɗum fleur e mbaɗa ɗum e nder cukalɗi ɗiɗum e suka anayde wa azharuha sagiratun bayda nani de eyyi ɗum noon koko uuri o yiɗi wiidam tan ɗum meeɗe kisal kala ganduɗa ene daɗa kala ko uuri ma waɗi ko ɗum fleur walla ala ko ɗum manani joni ko lati yo wone annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi nonne kay koreji makko kanko sallallahu alayhi wa sallam al muhtadina fewnoɓe al khiratil kurama suɓaɓe tedduɓe al mutami ñamtinɓe sirata jikka al muhtar cuɓaɗo سيرة المختار والقدم آثار النبي
batti makko hadisuji makka yimɓe ñamtinɓe jikku annabi e athar makko anani de ɗum woni ko faandaɗo anani de eyyi wotto battenen haqqillaji anani de o wi wadde noon aalihi oɗo mataw ko koreji makko o wi ala wona koreji makko tan kay eyyi aalihi yaɓɓuɓe pele makko e ko aalihi taw jiilani yimɓe galle mabɓe o anani de eyyi noon aalihi ene yaaji battenen haqqillaji ɗum waɗi kanko sallllahu alayhi wa sallam o kanko ceerno men El Hadji Malick o yetti Allah caggal ɗum o juuli annabi sallllahu alayhi wa sallam nonne kay o duwanimi aalihi manani joɗo koreji annabi sallllahu alayhi wa sallam anani de eyyi o aalihi anani de o wi ma ar adar ra'du ɗon ɗene rigo digali ɗon asmane rigo andin ɗamni hen yurmede Allah yo wone annabi wone yimɓe galle makko wone ñamtinɓe ɓe ma aradarraɓe ɗon ɗo digali ne ndigo wal warqa u fondu ñawru tan hiɓo ene waya min haadile ha e sofru muɗum min haadiliha anani de wa jara yo yurmede Allah ke wone annabi sallllahu alayhi wa sallam wa alihi nonne kay dam ɗum ɗon ɗene dogo gonɗam minal qalami dam ɗum gonɗam minal qalami e mbiyat ɗo ko dam ɗum e mbiyata ko midad e mbiyata ko gombude minal qalami ko kuɗol kono min mbiɗa jogui hen miijo goɗɗo miijo ala ƴettimi ɗum kono noon dam ɓay tan o hutiri min dam o wi ɗon ɗene dogo gonɗam yurmede Allah yo woni annabi anani de ɗon ɗo manani joni ndiyam gonɗi ene dogo minal qalami loñigui kala men nande mukla te ko ɗon ɓayde wona istiara ene wawi wonirde noon te ko yurmede gonɗen e haalde bojji ko yurmede woni ɗon eyyi kono yimɓeɓe tan mbiyata ɗum ko midad a fami hay deftere jogimi nde wi ko midad kono min toujours ɗum tappe horam nde yurmede Allah yo wone annabi sallah sallam ɗon digale ndigo yurmede Allah yo wone annabi sallah sallam wa alihi ɗon fondu ndu ene wayi sofru mum ndu sofru nde ko woni ɗum ɗo wiyama ko jamanu annabi nuhu anani fondu jogono ko cofel muɗum cofel ngel yeehi raddoɓe ndemɓe ɗum walla noon sofru ndu yeehi ha maayi ɗonko omo wayi ɗum o wi gila nden haɗa jarteɗen ɗo joni pool ɗi woni ko cikata ko e mona koye woni guel cofel e mballam woyta bakkatil hadidu ala taqadumi ahdihi afala ahinnu ila hadisin ma hadi a fammi de so tawi fondu woyi ɓiyum guil nden minne ko hattan ɓoyde joni ɗum woni dem deftere on nde battene nagguilla woni bakatil hadidu ɗum woni o jara dogi manane joni damɗum o wi ko midad anani de eyyi nono wi ɗon gombude daaka ene rewe kuɗol ngol yo yurmede Allah woni annabi sallah sallam sen beelama ken mbiyen wonde ɗon gonɗi ɗi ene gonto ene jalti e loñi guiri ɗi yurmede Allah yo woni annabi sallah sallam eyyi wotto wadde noon o wima arra'ata ra'du wal warqa'u tanhibu min hadiliha wa jarada qalam wa innahu o ha joni de o yetti Allah o juuli annabi sallah sallam nonne kay manane joni wa innahu woni fi id arada Allahu ɗum ɗon mo wi Allah nasatana tagde men fuɗɗude meɗen abana o seeri walla o itti min nurihi annore makko kanko Allah holko itti hen nura nabi al alamin annore annabi o itti ɗum koye nuru makko kanko Allah subhanahu wa taala caggal ɗum nuru annabi o heelo yettide awalimuji ɗi fof jalti koye annabi sallah sallam ɗum ɗo wiyana min allahi wol muminuna minni awalimu fof koye makko ummi kanko annabi sallah sallam anani de eyyi nani de ɗum waɗi noon o wi wo innahu abana o itti min nurihi annore makko nura annore annabi sallllahu alayhi wa sallam ala alami kewa gandal noon tan anani de woyi manane joni innal awalima ala alameji ɗe alamu sufli e alamul ulwi ali ha ko towi ko o safil ha e ko heedi ko less asiatun ɗum tintiɗi walla mbiya cereeli Allah tan ɗelliti min afdali e ɓurɗi
ɓurɗo moƴƴude annasimi tagore ɗum firti ko awalimuji ɗi fof alamul ulwi e sufli nane o wino abana min nurihi nurannabi awalimuji aliya o safila kañum men ne jaltinaka min afdal inna sami ɗum won asiyatun alamuji ɗi fof taga koye annora nabi sallallahu waalam allahu andini allah haadina bon pewɗo men o sallllahu alayhi wa sallam pewɗo men o holko andinimo no wuwato annabagal ma nelaɗo andi annabagal muɗum o kana laatima adamu biteɗo adama o bayna nafsi omon hakkude mana fittanu nafsu noon ɗo fandaɗo ko jasadul insani ɗum won ko fandaɗo nafsu ganduɗa hen ko fittanu o wi annafsu huna jasadul insani aw damuhu walla ƴiƴam neɗɗo won nasami kañum won ruuhu ani nasami ke tagore wonan o wi nasam ko ruuhu fandaɗo nelaɗo ne woni hakkude ɓandu e ruuhu suwa taw timmude gil nden nelaɗo allah sallah sallam ene andi annabagal mum o yuno cuɓaɗe o yuno cuɓaɗe allah ruwahi ruhuji in baja sat ay o yuno ko cewle ndiyam in baja sat so wi in baja sat woni kono ɓuccitade wadde ko ndiyam kono faɗa ɗo ko halisul arwah ruhuji annabaɓe e waliyaɓe ruhuji cuɓaɗe ɗi in baja sat min nuril huda jalti koye annora annabi sallah sallam nani de mana ne joni nani fo innahu saabu nelaɗo aljinsulala kanko woni leñol tongol maadinu kanko woni ogirti a suɗɗumi lasliji koye makko jalti kanko woni fondation gueɗɗe fof anani de kanko woni aboul akbar li jami il mawjudati wonnasi aljinsul ala kanko ɓurtowde al murtafi ala jami il ajnas wi mana wa khalqul akhlaqi tagede tagore nde noon basu e nelede ala anbiya annabaɓe ɓe muqaddimatun ardi li zuhurihi peeñugol makko fen jama de faalam ya andu wala tanami wata welsinda nani de wata welsinda sabu sa ɗanimo a welsindima min nama ida gafara anani de wala tagfal woto welsinda fi alamal mulki alam biteɗo alamul mulki ko alam jiyotoɗo o woni won manaji ala ajsamu ɓalli araduji ɗum woni alamul mulki anani de ɗo alamul mulki e alamul malakuti ene woodi alamul malakuti woni alam mo ganduɗa gayra mar'i woni kanko woni alamul ghaybi al muhtas bil arwah nani de won nufus anani de ɗum noon o haala men ko alamul mulki wadde fi alamul mulki walla ruwahu tabi'atun lir ruhi wal jismi wadde jismu annabi sa ƴeewi alamul mulki dendagal ɓalli ɗi nde koye ɓandu annabi sallah sa ruttimi fi alamul malakuti dendagal arwahuji nde koye annabi sallah sallam nane de haada ɗum ɗo kay aytu karami est ce que ɗum ɗo dewte ɗunga ha tirti ɗunga ɓattine naggila woto wa kana o laati kanko nelaɗo allah salah sallam yewmu tajiban ko bilni noon i huɓubin min qablu ko adi i hujubin e wirgalloji yusabbihullahu namdo suɓino allah fiha hen gayra muttasimi o wona manani joni tampuɗo tampani hen nani de o wona gamɗe hen minal wasmi wo huwa al fatratu wal kasal wa tawali غير ذي كسل وانا قام ده انا يسبح الله هذه لا هذه وندون يسبح الله نعم يسبح الله سبحانه الله فيها هنا غير متسم وانا قام وانا قام نفيت هذا الله تقدي هذا الله تقدي ما انا نجوني ما انا نجوني النبي فيني ادونو وندو ونو الله يتي انوري النبي صلى الله عليه وسلم يتي مكو انوري مودو ولا النبي صلى الله عليه وسلم يهولدو ونو ومن هذا تما يقول حجاب كل حجاب kala wirngallo aqama ñiiɓi albadru lewru min huɓɓubin e dumunna fihi hen itaati sab oftugol mawlana kalif men bila sa'mi o amani o hassani wadde noon ma ɗiɗo wirngalloji o woni hen kala wirngallo hen o woni hen dumunno anani te o amani o hassani
وكلها كان كلا وكلا قوته هم هذا فندني تسبيحا سبحانه يخص به انهار كلا مرحلة كلا منزلة دو أردون من كو جرفت دون الله جداني قدو آتينو من مالك آتي بالعبد بترتيبها إدق نرغل في حسنك بر موجود منتظمي جبين ناني دي بل يبين من حالا من حالا تما فوق قدرة يونون هجاب بتد قدرة قدرة حتى وني دون sappe ɗiɗi ujunere e hitande sappe ɗiɗi ujunere hitande o woni e hijaba qudra wona hattano o woni ɗon omo subhino Allah anani dey o wiyanno ɗon subhana rabbiyal ala o to fuɗɗon tan o haaɗi nani dey caggal ɗum yew minna tun kono noon minna de rewani hen o min qabliha hade manane joni e minna ida mun hijabul azama man wadde qudratun ko azama rewi hen o to ko sappe ɗiɗi azama o woni ɗon duuɓi sappe goo ujunere hitande anen nde subhino Allah holko haalanno o wi subhana mana alimu sirri wal khafi omo ɗum ɗo o haalanno sappe wirdo masallah sappe goo ujunere hitande ɗum ɗo o wirdanno o wi subhana alimu sirri wal khafi taggal ɗum noon minna fuɗɗi arde minna noon minna ko moƴƴere nayi de o woni o e hijaba minna manande joni duuɓi sappa ujunere ujunnaji sappo hitande o woni ɗon holko haalanno o wi subhana rafi illala taggal ɗum o eggi o faye manane hijabu rahma woni yurmede nani de ɗum woni ko wi wa rahmatun ko wiyete yurmede wirngalla wirnede o woni yurmede o woni ɗon mana duuɓi maani joni mbirɗen ni sappa anani de sappa duuɓi jeenayi duuɓi jeenayi minna o watno sappa joni noon hijaba yurmede o ko duuɓi jeenayi o waɗi ɗon o wiyanno ɗon subhana raufur rahim anani de subhana raufur rahim ceerno wi wa sa'adatun o eggi ɗon o faye wir ngalla malu o woni ɗon duuɓi ujunnaji jeetati o jangtotono ɗon o wirdanno ɗon subhana man huwa daimun la yazulu caggal ɗum o eggi ɗon o wi ko limu salimi onande jibril karamatu o ari noon e wir ngalla teddungal o woni ɗon duuɓi jeeɗiɗi omo wiya subhanal aliyul halim caggal ɗum o rewni hen o hijaba manzila o wi karamatun badaha ɓawa muɗum ila addi bangal limore manzilatun ene wiye manzila nani dey manzila ko daraja manzila ko martaba woni ɗon ko duuɓi junnaji jeegom omo wi subhana dil mulkil azim taggal ɗum o eggi o faye hidayatun mana wir ngallo peewal woni ɗon ko ujunnaji 5 e hitaɓe o wiyanno subhana rabbil arsil azim taggal ɗum o eggi o fayi o nubuwatun hijaba annabagal woni ɗon ko ujunnaji 4 fala tahimi woto weema fala tahimi woto weem anani de nani de o wiyanno ɗon subhanallahi l azim taggal ɗum o rifatun o ari e wirngalla ɓamtaari duuɓi ujunnaji 3 o jamtotono ɗon subhanal malikul qudus ɗum ko Allah taggal ɗum ɗa atun mana wirngalla ɗoftaari woni ɗon duuɓi ujunnaji 2 o wiyanno ko subhanal qadimul azali taggal ɗum o eggi o fayi mana hijaba shafa'a tefoore fiha koye muɗum tamamu won timmode lida e ngolɗo tartiɓe deggodirgol fata kimiyanimi o wattindi hen woni hijaba mana shafa'a woni ɗon duuɓi ujunere wadde gandi ɗo wonno joni noon pour mbaɗa addition foof sappe ɗiɗi ɓiyana hen plus sappe goo plus 10 plus taw waɗi plus aji ɗi ma andu total ko woni hen 78.000 capanɗe jeeɗiɗi ujunere capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ujunere ɗum tongimi ɗo
ay tan dal addition yawana wayas anani de anani de kanko de ɓooyi rewde Allah taw wona neɗɗo taw so yaltude boowal wona amnore taw huwo tan woni liggade si hijaba safa ono wa kana dhikruhu fihi subuhun qudusun rabbul malaikatu ruh ɗum haalano anani de battini naggila e wi manani joni ɗum won ko wi ɗo iɗi timmi kanƴe sappe ɗiɗi wa qaati caggal ɗum o eggi woni tajji abhuran maaji ya an sappa biya koye maaji sappa ɗe sabaga woni o daɗi aljami a dendagal o adri hen ko maayo min nazaratin darande maayi nazara darande wol hubbu bahrul hubbi geeci mana gilli o ruhumi e bahrul rahmati ɗeɗo maaji pop o tacci oɗo kay ala bawɗo nandude makko ولما مرت هذه الأعوام والسنين في هذه الهجب على هذا النور المصون ووفى ربه بطاعة مولاه على وفق ما حكم وقضاه فالله نياوي مكو ديدو ويرغال لوجي ندينو ودي كو ونانو كو هين امره الله يمري عن نور بالسباحة والغوص يومت لمبو في أثرة أبهوري والبحر النظرة بحر الرحمة بحر المحبة بحر القدرة بحر الكرامة بحر السخاء أنا دي سخاي كارا شراغال والمراد بالجود يقول بحر السخاي وبحر الصفاء وبحر الحكمة وبحر المعرفة وبحر الهداية فامتثل الأمر ما نجوني وربيك الله يمري بكم وصبح فيها منها بالتسبيح في كل بار وجنتنا كمين فرقو حالا نوين كل ما يفواد مكو تشودي ونكو بيدن نوي مايكو الله أكبر ولو قاعد ما فدم دون أيوة قدرة باو مانا نجوني بحر الرحمة روين كما يحتنو ثم إكرام ما يتدونغال ومعرفة ما يغندل شفاعة ما يتفور وهدى ما يبيوال جودين دوكي فاني دوكو سخاي كارا إسراغال ومن حكمي ما يغندل ونالا أي وأثنى على الله بما هو أهله في هذه الأبور الواسعة يلو ماجي ومانتين الله جرفين الله فالله هاندي ذوات الأنوار الساطعة ونال في كل بار منها كالهن مايو نتو تشيدون وهبهن ما لا يكيفه العقول وتكل من النذر فيه أبصار ذوي البصائر من أهل الوصول يمين بفون نونكر فهمت كودني كوهن والله العظيم دون كوبي مانا كانغو جيمو ويبوهور أسرار ناني دي بوهور أسرار ذات لا يكيفها ناني دي عبارة وهي من أسرار الألوهية لها حقائق لكن لا يدركها عقل وفيها كمالات العبودية ما يقول ما تدري كنا نجار أنا ندي ودينون البامي ناني دي وبالله نون كارث الله لله كارث الله يو نور عن نور يكون إن لاتي الله على موتيه على نرسلهم أبل ورا بمن ويندرند بابا آدم ناتي ظاهرا أمبن لابد الطاهر مانا إغلابي سيمي جكوجي لاب أنا دي ناني دي وكان ولاتيم وكان لاتيم سيسو بيتي ده سيس وسي كنيوم وسي الأصل الأصلي منتقلا وبأجا ما وسي الأصلي يعني بابا آدم يوتي النور دي أجي فيكون بابا آدم يسيس من خيرة كرمي النور دون أجا وما دي إسبابي تدب للخيرة الكرمي ولا سبابي تدوبي وبيا حتى انتهى يتي ونهاتي بالسموسي نانجنجي النور عن نور حتى انتهى النور مهتقلا بالسموسي حتى انتهى هاتي النور عن نور مهتقلا هوينو بالسموسي اناجي النور نني لقادة العرب ونندمانا دوب عربي أرجي بفيرة بيتي بفيرة الجلة موبا النظم من جبود ولسان كون بيتي فيرة عبيد الله نعم
أي فهر هو قريش والجلة نعت لفهر جمع جليل وهو عظيم القدر والنظم نظام الأمة للناس مع موضع فهر الجلة النظم وغير سيس يكون سيس فما تأتيه الدالد منفردا تيل هو من هو وينون باب آدم أمانا يمن هو بدنجي ديد نوغاس ويام أنا نيدي أنا نيدي نانيدي ندين وينون ويو وين أولو سيس كم بكو أدنجا مابي ديد نوغاس ريد فوق فنيبي هكون دبكو so wana sis kanyum ardani devil nani de dam goda ard hawa kama taati hawa munfaridan ويقول كوالي دوم مفعول لأجله تكريم كتدين نور عن نور غير مزدهم وإلى واسق التدريات سبع عن نور النبي أتكوي كيش مكو كانكو مانا نجون سيس واسق التدريات عن نور ده صلى الله عليه وسلم.